hal apon ko mo ala fudda ala fud mo fud assalamu alaikum salam do hande min koy nyalama weltare ko Tambour Oumar Faty ne yangini han e nelen génération fu ay ngahane fu ngari kawrito do ene min beltimi nyami tata hamin kay hano way har kadi Tambour min bawi mawdum machallah rewi normal kadi rewi normal sika be kadi bayi saro machallah hajar mankay ba garam fi bal jarama rewi normal hajar mankay c'est vraiment dum herim ciosan ene kewo e fo min garat min gadda bal min jaro en way tan neddo kewna do nen on gure no kewna to gure nokku ter kewna to gadda base mbada chaise mbada sena musique minen dum min dum ciosana men den fay ko yit den fay ciosan mudu fabbe ngari ha he belel gannabe ngari duwannabe ngari fonnabe ngari lenabe ngari batnabe ngari fof yimbe bismillah mabbe buru hen vraiment min belti ha do way haade dum woni ko atennabe e Mamoudou Daoud Sow ko esam woni do en de Oumar Amadou an kalta kadi ko tan Moussa kalta min wona min belti min kaari min belti man fe kadi min noddi kadi min notam bele gawden lewen bu gawden buru selen bune walim tonni wayri do ala butti kadi machallah min kaari kadi min baawi abu wini min kaari tigri wawi awso on tan walayda bismillahirrahmanirrahim odo nyalam hande ko weltare hoto yan yaso non beltima hande nyalamo nyalamo mol min nyaami min kaari wadbe ngari min tari min vraiment bi tab baali jarama dogi min belni kadi hanki jam kadi min kiiri amde kay mi chade Moussa Ba jarama Moussa Ba mi chade ana ko layda tan yangi soso no tay nota wal ko layda argaya alu tabbe yangi weli fewi awre weltare weytare bandira fu noti men an dañi kadi wassalam ana ko layda ko kaldo wiete bajo Amadou ko haaji ko ene wodi ala ni mbal faw den so rambal de ten hunde